Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Moodi, on njaaraama, albarka mooɗon. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Yo Allah waɗu njoddi ndin aljanna. Yo Allah waɗu men e nanayɓe ƴetta ko ɓuri e moƴƴude kon huutora. Yo Allah waɗan on njoddi ndi hara ko Jannatul Firdawsil A'la. Amin. Ko yewtere hatonjinaande hannde kadi woni ko yewtuɗen ɗo ɗe, e sabu no eɗen hatonjini e anndugol fii ɗee feddeeji, haa nde ukkitoɗen piiji ɗi en anndaa e muuɗum. E hara yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Haray mi anndaa si ɗon mari temps seeɗa fii question et réponse, lanndagol. Gasi, ɓen ko tigi anndi ko jaaboto. Ko anndaa ko en accanay docteur Wuuri en. Donc geɓal maɓɓe noon, na yo tigi ɗawɓe. Naam, kono hara ɓe aray ka fende mo, docteur Mamadou Wuuri, inchallah. Awa. Naam. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe ka radio Laawol Kisal ɗo ɗe. Haray no humpitorɗen noon, haray ustaas en ko ɗo woni hattude e yewtere nde. Kono haray kala marɗo question ko lanndo lanndal, haray mo waawi waɗde *61, ko ɗum woni étoile 61, hoodere nden 61. E kala ko yowiti e ɗum ɗo, haray ustaas en waaway jaabanaade en mberi wo, inchallahu, ko Allahu neynani ɓe. Haray ɗo men habbi on ka ligne, inchallah. Haray mi udditana adiiɓe naatude ɓen ɗo. Naam, haray ɓe maakiteeɓe Fatima Sow. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. O jaaraama de. Assalamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama. On jaaraama. Oh, min ko mari ko mi lanndoo ɗo, si tawii honno baabe ma ko siyaajo ɗon, kadi ko honno duwaɗaa waɗde? Parce que hara ɓe forsude ma fii ya naatu ka siya, an noon hara a faalaaka, an ko a sunnaajo, an ko sunna faalaɗaa. Honno kamɓe noon ko siya, kamɓe ko ɓe siyaaɓe, si ɓe forsude ma noon si ya naatu ka siya maɓɓe, sa salanike ɓe ɗon, ɗon kadi haray ko anngal ɗoftagol ɓe noon. Gasi. Bismillahi rahmani rahim. Si mi faami lanndal ngal, donc haray mawɓe ɓen ko siyaaɓe, lanndiiɓe, an ko a sunnayankeejo, donc ɓe forsude ma ya naatu ka diina maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq." Alaa ɗoftagol tagaaɗo fii yeddugol taguɗo on. Yo tigi wowlu haala newi ka. Annabi Ibrahima ɓe heɓi on sifa on difficulté. Baabe maɓɓe faalano yo taw kamɓe kadi ɓe rewayno sanamu, no ɓe rewirta noon sanamu. Kono ɓe holluno needi. Kamɓe dow hawre nden hinaa senngo maɓɓe, kamɓe Annabi Ibrahima iwno. Haa ka ɓe seedata e baabe maɓɓe ɗon, ko honno ɓe maakuno, "Salamun alayka, sa astaghfiru laka rabbi." Mi hisinanto ma Allah, fii yo yaafo ma baaba. Eyi. Kono Allah inni wo, "Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah." Eyi, donc, ɗum ɗon na yo tigi jaɓu. Ko holluɓe toro Allah kadi immo jemma juula. Adda bayanaaji ɗi tawata fii siyaaɓe hino yewta, ɓannana ɓe, ɓe jento, inna wota ɓe fiidu yo ɓe jento. Wi'e ɓe ndaaru ka goonga on woni wo on ƴettii ɗum ɗon. Hara o tigi no fiɓi noon, so Allah jaɓi, kanko e mo lutti e ka o lutti ɗon. O lutta e ka o woni ɗon ka sunna. Ahlu sunna wal jamaa. Sabu na Shi'a wonaa diina, wonaa laawol. Kamɓe tigi ɓe qirritani hoore maɓɓe ko ɓay tun buy e meɗen no ton, haray heɓataa feere jentagol chaîne ji maɓɓe hino ton, jogiiɗo wano récepteur parabole, site goo no ɗon, chaîne goo no ton hinneteeɗo Safa. Mo jentike ɓen, ɓe waɗa e débat sa e be Shi'a e Sunna. A yi'a e fenaande nden hino waali ka kene. Ɓe invita ɓe, ɓe inna jooni, fotten ka plateau, haray naa ko noddoton kon. Ɓe arata, tuma nodduɗaa wo téléphone on ko sona occupé. Donc, Shi'a, ko honde tuma ɗum ɗon fuɗɗaa, ko ɓawti mayde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Eyi, e pourtant le Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe maakuno, ado ɓe feƴƴinde, ko ɗum mi fuɗɗori yewtere an nden, sahaabaajo go'o inneteeɗo Abi Yazid, Amr ibnu Akhtab, o inni Nelaaɗo fuɗɗike ka subaka, ɓe waaji men haa fanaa yoni, ɓe tippi, ɓe julni men fanaa, ɓe ƴawiti kadi, ɓe waaji men haa alansara, ɓe tippi, men juuli alansara, ɓe waaji men haa futuro yoni, ɓe tippi, ɓe waaji men haa wo ko ɓuri men mooɓude, ko ɓurɗo waawde maanditagol. Ɗum ɗo fof ko tawi ukko e problème ji ɓaawo maɓɓe. Yilti ɓe maaki hadis yi'eteeɗo ka newi ka les 40 hadis, ɗi 40 hadis, Arbauna Nawawiya, hadis Irbad ibn Sariya. O inni wo, wa'azana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan baligha. Nelaaɗo waajike men waaju yottiiɗo. Wajilat minha al-qulub, ɓerɗe ɗen hecciɗi. Wa zarafat minha al-uyun, gite ɗen ɗe juuri. Min inni Nelaaɗo a sikkay ko wonɗo waynitaade, ka anna maw'izatu muwaddi. Fa awsina, waajo men, wasiyo men, ko ɗum woni yamir men, ko ɗum men du'a waɗde. Ɓe maaki, alaykum bis sam'i wat ta'a, mi yamiri on nani jaɓi. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyyun, e riwaya go. Hay so tawi woni ko ɓaleejo mo Éthiopie lammina hoore mum ko yon jaɓu. On tuma ɓe maaki, alaykum bi sunnati, jokke laawol an ngol. Siyaaɓe ɓen non na ngol ɗon ɓe jokki. Wa sunnati khulafai ar-rashidin, e lontiiɓe laam ɓaawo ɓen. Ɓe holluno ko homɓe? Abu Bakrin wa Umar wa Usman e Ali. Ɓe holluno ɓe. E riwaya goo, addu alayha bin nawajis. Jogitore ko ɓeeɗo jonni on ko ƴakkirɗe. Ɗon anndi siyaaɓe goo no considéré Allah ko nelaaɗo, makan annabi, makan Sayyidina Ali ko Allah. No woodi woɓɓe goo considérɓe Sayyidina Ali ko Allah e groupe siyaaji ɗi, siyaaɓe ɓen. Donc, jokkuɗo siya o anndaa ko honɗum o woni. No waawa arɗo e bateau, himo e nder ndiyan. Ka o yiltori wo ko ndiyan. O anndaa honto non funnaange ngen woniri. Ko non jokkuɗo siya wa'i. Wa billahi tawfiq. Naam, aray ɓe numéro mum sakkitori ko, no, ko 4186. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray min lanndal ngal, ko fii ko yowiti e ɗi aadaaji waɗeteeɗi ka men Fuuta, tawata hara yumma o tigi nodday o tigi tuma hitaande kala ɓe aadini yawgol Fuuta ton ittindira mbuuɗi, waɗa sadakaaji, nodda karmakooɓe, jooɗoo jannga Qur'aan, defa ñaameteeji, ñaame. Jooni non haray ɓe aadinike ɗum ɗon hitaande kala, waɗiini duuɓi ɗiɗi ɓaawo muuɗum, wo ko fii ɓantal ɓeynguureeji ɗin e fii duwanagol faatiiɓe feƴƴinɓe. Jooni non haray ko honɗum onon wiiɗon e ɗum ɗon, aadinagol ɗum ɗon, waɗugol ɗum ɗon e aada hitaande kala? Bismillahi wa billahi tawfiq. Allah daali ko Alqur'ana, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir." Wonani on e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñentinande moƴƴere, wonande on huluɗo Allah e ñalaande darngal. Ko tawoyta Allah ñalaande darngal. Si en ndaari wano sahaabaaɓe Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama, alaa ɓurɗo ɓen moƴƴude ka hoore leydi ɗo. Ɗo nande? Naam, allo? No nanaade. Ok. Alaa ɓurɗo ɓen moƴƴude ka hoore leydi ɗo. Hino tawa e attaaɗo surrede ka kabru Baqi, ɗe berɗe hikkiiɗe ka juulirde Nelaaɗo, ko premier sahaabaajo surraaɗo ɗon, ko inneteeɗo Usman ibnu Maz'un. Haa ari non, haa ari non, haa ka Nelaaɗo faatoto, ko njelo surraa nder ton. Hino ɗuuɗi e sahaabaaɓe ɓen. Ɓen ko waɗoyɓe jihaadi. Wano Hamza e Mus'ab ibnu Umayr en ni, ɓen no surraa ley ka fello Uhud. Kono hay nde wootere Nelaaɗo yamiraali wondiɓɓe maɓɓe wuuruɓe ɓen mahin ton ittoyen sadaka fii maɓɓe. Ko huunde nde moƴƴa. Ko huunde nde moƴƴa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e ɓe maaki hadis selluɗo, ko filli hadisi on ko neene Aisha geɗal makan sonnaajo maɓɓe on. "Man amila amalan", kala on golluɗo gollal, "laysa alayhi amruna", hara yamiroore amen alaa e muɗum, "fa huwa raddun", ɗum no yeeso Allah ko ruttoytee ɗum. Donc haray yimɓe ɓen ɓe nanataa haala si ɓe waajaama fii honɗum buy no ton no weelaa. Ittugol sadaka hino moƴƴi. Sahaabaajo go'o lanndike Nelaaɗo, "Est-ce que goɗɗo no waawi ittangol mawɓe mum sadaka feƴƴinɓe?" Nelaaɗo ɓe maaki, "Hii." Wo Nelaaɗo, ko honɗum ɓuri e moƴƴude sadakaaji ɗin? Ɓe maaki, "Saqyul maa'i", ko okkorgol goɗɗo ndiyan o yara. A waawataa jogitaade litre 5 daroɗaa e quartier be inna yare. Hiɗa waawi, kono hiɗa waawi jasugol weyndu. Ɗin mooɓirteeɗi hitaande be. Mooɓee ɗi, waɗon forage. Si tawi ɗon timmi 10, mo kala e mon heɓi 500 euros, on heɓay forage. Ka heɓuɗon on forage ɗon, haray mo kala e mon ko anniyii, ko ittiri ɗin mbuuɗi, ko yo yimɓe ɓen heɓu ndiyan ko yara. Baraaji ɗin meɗen, yo Allah okkor kala julɗo ka o wonori. Allah hewtinay ɗin baraaji ɗon. Ko ɗum ɗon le ɓuri moƴƴude. O anndi oɗa ko inna ko yokkor ndiyan. Si Nelaaɗo maako no ngelooba, mo alaa feere dammol, haray no maapi. Si Nelaaɗo maako no dammol, mo alaa feere gertogal, haray no maapi. Kono ɓe maaki okkorgol ndiyan. Ko ɗon woɓɓe e mawɓe men woni faamaali, Yi'ay ɓe ñeɗa gobule to ara ka tande hum maɓɓe ɗon ni hibba, ma yaha e ley leggal hibba. Wona ɗum woni ko faanda. O anndi ɓadagol jannga ko lekki, woɗɗitagol jannguɓe ko nawnaare. Donc haray ɗum ɗon on moƴƴa. Waɗugol hitaande ɓe yahen itten sadakaaji, ɗum ɗon moƴƴa. Wonooɗo ittude on hikka, si o ittaali, fof haray no monanii mo. Si tawi o alaa, o alaa. Oyi. Donc ñentingol sunna Nelaaɗo on ko ɗum ɓuri moƴƴinde e di ɓeyditugol goɗɗum goo ka nder diina. Yahugol zaawiya, ɗum ɗon fof moƴƴa. Yahugol ton hirsa na'i, ɗum ɗon moƴƴa. Waɗugol fidaawo, inna no fidaawo, ko hara arab ko sottugol, alfidiya, alfida. No inni noon e Suratul Baqarati, "Wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum." Donc, si tawi aray on dahaaɓe sotton ɓe. Jooni si Allah nangi goɗɗo, haa ukkaama ka nder qaburu o surraama, ko honno wawɗon mo sottirde? Fof sala no sottirton mo. Nelaaɗo kamɓe si har si goɗɗo surraama, ko honno ɓe maakata? "Istaghfiru li akhikum." Inne, "Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu." Ko ɗum "Istaghfiru li akhikum." "Wasilu lahu tathbita." Torane Allah yo Allah ñiiɓin mo. Ko ɗum woni, "Allahumma sabbithu indal mas'ala." Allah ñiiɓin mo tuma o landete lande qaburu. "Fa innahu al-ana yus'alu." O landete jooni, malaa'ikaaɓe no arde, Munkar e Nakir no arde. Ko sifa ɗum ɗo woni ko haana ñentineede. Jannguɓe men ɓen inni wano Imam Ahmad e wawɓe wano non, kala ka o tigi wurni bid'a, yo anndu ko sunna woni warde. Amin. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, Allah hokku on baraaji ɗin, waɗana on joddi aljanna, mi welti ko fotani. Amin. Haray ni landal angal ko julde, ton tigi salji fana on o juuli joyi, haray ko ɓeydi. Mi faamaali. Ton tigi salji fana on, o waɗi darɗe joyi. O salmini. Jooni haray ko sujjutu ɓaawo ɗon ka, ko sujju avant o salminde. Kadi o salminde. No harini noon e defte Imam Malik ɗe, "Man naqasa", kala on ɗuytuɗo, "sajada", yo sujju, "qabla salam", ko ado salminde. "Wa man zada", kala on ɓeyduɗo, "sajada", yo sujju, "ba'da salam", ɓaawo salminde. Am sujjuno ɓaawo mi salminde, kono mi yejjiti tawi ko hawrude e mum, tawi faytondiri kala ko ɗum waɗi min mi landa. Ok, hara mi No selli, ko sujjugol ngol ɓaawo tigi salminde, si o tigi ɓeydi. Ah, awa, awa, awa. Allah ko bara. Nelaaɗo ɓe maaki, mono juulude, seytaaniru inneteendu Khinzib, ndu aray ndu sowwinsina o tigi, ko ndun anndintinta o tigi piiji goo no ton. Si ko imaama on, suurawol ngol hunji o falja. Si ko goɗɗo goo, o jiɓo anndude si ko tati e juuli e si ko nayi. Ok, hara mi weltani ko Allah ko baraaji ɗum waɗa joddi aljanna. On jaaraama, ɓe way. On jaaraama noon kadi. Naam, ɓe maaketeeɓe, Ba Mouhammadou Kola. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ok, mi sigi ko lanndiji ma tati, marɗo ara e aranal ngal taw. Goɗɗo yi ñande miɗo jogii ticket on, goɗɗo jollanɗo ticket on. Ɓe fii jougol ni ballon. Inna jooni Real Madrid e Barça no foti ɓe ɓeyna Barça gagné. Jooni yoɓaani. Ɓe wannama wa 100 euros. Ma yoɓa 50 euros. Ɓe wannama, comme no yoɓira mbuɗi woɗi, ɓe ɓeydama noon bon, ɓe wannama bon. Ɓe goɗɗo moƴƴa. Min ne a jooni haa mi ɗon ɗo. Aranal ngal ko ɗum noon. Awa. Ɗimmal ngal. Naam. Ɗimmal ngal haray. Naam, haray min mi si goɗɗo ni si salligi makko boni hara ko hendu o itti. So o yaade salligol ɗon, ko salligol, ɓaawo ko be o yaha o ƴettira salligi, yaha o ɗo salligaade. Naam, landal tammal ngal. Naam, landal tammal ngal haray ko ko yowondiri e landal ngal ɓeeɗa landingal ɗa, fii affaire yawgol ka men itta sadakaaji. Ay, so ɓe wii halla ka men tigi, ɓe waɗay ɗum toujours. Ko min premier hari mi participayno ko watte ko, kono ka sakkitiru ɗo ka tawno ɓe naadi ballon mum. Te hannde kadi ko fii ballon yimɓe ɓen yahata e fijindaaru na fii fayda na fii jokkere nan. Bilan chef ɗo min wojjindira e fii mum. Jeyeteno ni, no anndi si woni mi yaltama, tawa buy yiɗa yahugol, yimɓe ɓe yalteri ni ka saare, buy yiɗa yahugol humpito mawɓe. Buy yiɗa ɗuma. Kono si innama jooni no organisa ka donki ni ma ka menti. Yahugol ni waɗa toon sadakaaji ni ka Fuuta ka men. E yahugol ni association on jooni ittindira ɗi seeɗa, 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 yaha sooda nagge itta sadaka ni ma ɗuma. Waɗa duwa tawa hara buy yahay. Woɓɓe go haran toon ɓe faalano yiwde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen hara ɓe yaara e sappo. Amma mi nani ɗo ina moƴƴa, min mi lesti toon. ɓurta faaminde fii. Ɓay o jaabi, o jaabi fotaani. Gasi, wa billahi tawfiq. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, e hadis mo Sayyidina Umar woni ko filli, "Innamal a'malu binniyat." Yettaaɗo e Bukhari e Muslim. "Wa innama li kulli imri'in ma nawa." Golle ɗen ko anniye o wona yoɓireede. Ɓeeɗa no anniyi mooɓutugol jamaa on fii wayrunooɓe fuutaari ndin yo artu. Wayrunooɓe neeɓiiɓe yo artu. Ko huunde labaande. Mo ittay noon sadaka, hiɗen waawi haldugol itten sadaka. Fii yo yimɓe ɓen aru, ñaama sadaka on, waɗa welo welo. Ɗum ɗon fof hino moƴƴi. Ittugol sifa on sadaka. Ko mooɓagol hitaande ɓe yahen ittoyen sadaka. Hono nete nokkel kaari toɗɗo nokke mo sadaka on ittoyte on. Rentagol e muɗum hino moƴƴi. Rentagol e mum hino moƴƴi. Kono min mi baño ɗo, min mi soodanay en nagge, si mi yehi e ngal ɗo, fotten hitaande ɓe, yimɓe ɓe mooɓito arta ka muɗum, itta sadaka. Min mi itta nagge sadaka, maa ɗum min mi itta dammol, wonaa forcé. Ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Ella alaa e muɗum, anniye on ko honɗum, ko fii yo yimɓe ɓen artu. Ɓe tawee on welo welo wayrunooɓe ɓen. Ko ɗum woni anniye on. Ko ɓuri bonude, ko ko tawata alaa e diina, ko yowaa e nder diina kon. Ɗum ɗaa ko affaire welo welo aduna. Ko yowaa e diina kon, ko ɗum ɓuri bonude. Ko Nelaaɗo yamiraali kon ka diina tawa tigi waɗu. Ko jannguɓe men ɓen newinaali kon, ɓe ɓay naa kamɓe daginta. Ko ɓe innaali no moƴƴi kon, ko yo tigi rento e muɗum. Wano mi yahen waɗen Fuuta, waɗen fida'u. Ɗum ɗo woni moƴƴa, yahugol waɗa fida'u. Hitaande be yahen zawiya. Ɗum ɗo woni moƴƴa. Kono hitaande be hooten, si min, wala men marɗo feere itta mbuuɗi waɗa sadaka. Yimɓe min miskinaaɓe ɓen ara ñaama, wallahi no foti. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, a ɓe seenike Madina, sahaabaajo go inneteeɗo Abdullah ibnu Salam, ado naatude ka l'islam, ko alyahuudiyankeejo. O inni wo, "Lamma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam," ay mi yii Nelaaɗo, "alimtu fi wajhihi bi annahu laysa bi wajhi kadhab." Wo mi yii e yeeso makko ngon, ngo yeeso ɗo na yeeso fenoowo. Wo awwal ma sami'tuhu yaqul, ko mi atti nande Nelaaɗo maaka, ko ayyuhan nas, kono yimɓe, afshu salam, hiwrondire. Wa at'imu ta'am, okkore miskina ñaamete ɓe ñaama. Wa sallu bil layli, imme jemma juulo, wan nasu niyam, hara yimɓe ɓen hino waali ɗaani. Oyi. Donc, hino tawa e hadis goo kadi mo Nelaaɗo maaki, yimɓe jeɗɗo, Allah ɗowtinoya ɓe ñande ɗowdi wo alaa. On non kadi ko Abu Hurayra ƴettaaɗo ko deftere Muslim e Bukhari kadi. Nelaaɗo maaki yimɓe jeɗɗo, Allah ɗowtinoya ɓe ñande ɗowdi wo alaa. Hino tawa e maɓɓe, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Neɗɗo o itta sadaka, nano ngon anndaali ko nun ñaamo ngon okki. Ɗum non kadi no moƴƴi. Noddugol yimɓe ɓen, hare fotten ɗo, nde hitaande ɗo, hare organisé ɗo, waɗen honennete welo welo, ñaamen. Hay enen tigi de waɗa ɗum ga barbecue. Fotten. Batte juldeere nden ni waɗen barbecue. Fotten fuutaare ndin, juulen ton, dow maa ɗum juulen ton suumaye, waɗen welo welo. Ɗum ɗon fof hino moƴƴi. Donc, lanndal hikkingal ɗon ngal, fii fijugol ɗuma on ni, jannguɓe men ɓen hino hawtindiri ɗum ɗon fof mbuɗum e ko inna al maysir. Ko Allah daali ɗon, "Innamal khamru wal maysir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu." Ko inna ko e woɗɗito, na huunde moƴƴunde. Mi tamƴini ko ɗiɗo lanndi ɗon ka. E ngala lannda mi, ɗe lanndiɗa fii affaire salligi on. Hi, fii salligi on, si ko henndu yalti, alaa ko tigi lotta batte henndu. Ko si ko bawle yalti, maa soɓe, o tigi lootata batte muuɗum. Ok, naam. Naam, haray on anndi lanndal ngal la. Menen hella ka village amen Kolla, ko noon ɓe organisirta. Parce que waga suumaye ɗo, ni ɓe noddi. Men fof ɓe ni ka waga suumaye ɗo. Hay so maakaali innde hoɗo ngo, na ndema haray koko boni. Mi anndi ko suumaye ɗo ni, ɓe inni kala itti 100 000 francs. Na woɓɓe obligatoire, parce que mo ɓe dañini ɓe no mari saltojude. Ɓe na ɓen obligatoire jooni kala itti 100 000. Hawtude a sooda sukkar, nelda ɓe ɗo, ɓe inna ɗon, a waawata innde. A nelda e maɓɓe ma ɓe feere. Kono ɗon kadi, nelda ma inna ko makko musidal ngal ko ɗon kala heɓa seeɗa. Awa sadaka, sadaka hitaande ko noon ɓe yarata. Ɓe yehi ɓe alaa innde o, hara ko wonay exception maa ko ɗan. Ko yawgol, maana o, e defe ni ñaame waka julde ɗum, e jooni ɓe waɗa. Ɓe woni haa, ɓe watti hemtude village ji goo, ɓe watti organise ballon. Ɓe organise no ballon, ballon o miwji wala. Yaltini juuɗe an. Ko tawata ɗo ɓisoto haa bonna fii diina kan, ɗum ɗo yo woɗɗine to. Ka ɗum ɗon waɗa wo jooni sukaaɓe waawɓe barayaade haa moƴƴa e jewɓe, waawɓe wattagol paɗe towɗe, ɓen ɓe fotta e jooni ɓe fuɗɗo waɗugol rendez-vous. Ko honɓe organise? Bakka toon ko honɓe attoto heɓude? Ko organise ɓe ɓen. Oyi, ko e nder ɗum jum woɓɓe wayno to ara. So tawi woni ko sadaka fotte, waɗe sadaka, sende tew ñaame, mawɓe ɓen organise haa moƴƴa, sukaaɓe wonira feere, e hono no te jiwɓe wonira feere, mawɓe mokobaaɓe ɓen duhiɓe wonira feere, neeniraaɓe e suddiiɓe ɓe wonira feere. Ɗum ɗon fof muɗum hino labaa. Waaje anndintine yimɓe ɓen haray tigi tigi on mottoniral ngal ko ɗum ɓuri moƴƴude. No Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewtunoo noon fii yimɓe go'o no toon, ɓe tawata ko iwdi Yaman, hino inne Al Ash'ar, sahaabaajo go'o no toon, ko toon woni ko iwi Abu Muusa Al Ash'ari. Ɓe maaki, ɓe wacci fii maɓɓe, ɓe inni wo ɓen no mari jikku labaaɗo. Si tawi woni satteende arii ka maɓɓe, oɗa no mari korun 100, oɗa no mari korun gooto, oɗa no mari korun jowi, oɗa no mari korun 20. Ɓe fop muɗum, ɓe mo kala adda, ɓe piitindira fop, ɓe lima ko galle jelu. Si tawi ko galle 10, si ko korun 500 hawri, ɓe senda mo kala yaada e korun 50. Addunooɗo korun gooto hootiri korun 50. Addunooɗo korun 10 hootiri 50. Addunooɗo korun 100 hootiri 50. Ɓe maaki, min miɗo jeyaa e maɓɓe, sabuna ko jikku labaaɗo. Sifa ɗum ɗo fof hino moƴƴi. Oyi. Kono ko tata fitna on aray ko yo tigi woɗɗito. Naam, miɗo waawi ɓeytude ɗo lanndal gooto. Ñaare ko goɗɗo woni ko lanndi lan, o inni lan wa comme leyɗe Porto ɗo kosan, hiɓe marni kosanji ni e pore, wa pore e beero e ka men ni kosan dal. O inni ko ñande goo soodi kosan, ko goɗɗo goo mo tañini no anndi seeɗa, on non inni mo kosan nan moƴƴa, o kosan nan e gilla e fay fay kosen e mum. Oɗo moƴƴa. O jooni ɓernde makko nden no waɗi. Gasi faamike ko faala wowlugol kon. E, si hewti ɗon, alhamdulillah, eɗen jogi magasin ji turc ɓe ino hakkunde meɗen. Kamɓe kadi ɓe moƴƴinde kosan ka maɓɓe to, nooneeji buy ɓe adda. Hino windi e muɗum halal, yo tigi suɓo ɗum ɗon. Surtout non kadi bonbon oy no ton, bonbon oy no inne Haribo. Koy ɗon ko renagol e makkoy. Si tawi windaaki halal, surtout non si windaaki halal, ko gélatine ittaaɗo e kose wona moƴƴinireede. Donc Europe ga, yo Allah faabo jamaa on, kono piiji buy no ton hiɓe jillande en, en annda. Hay e lekkeele ɗe ñaameten ɗen, lekkeele ɗen, hiɓe ƴettude ko itta e kose ɓe waɗa e muɗum. Ko rouge à lèvres, lipstick, ko ko wujete e tondu. Fuɗɗi kun seerude prix kun, e ɓurkun hoyde prix, fop muɗum ko nebban kose moƴƴinira. Rouge à lèvres. Donc haray, Hajja, mi jonniti micro, naam. Inchallah. Haray, wa billahi tawfiq, haray moƴƴa. Ko ɓuri moƴƴude ko concol, wano concol sonnaaɓe. Ko anndi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki kon, yiite ngen hino huttira piiji ɗi tawata ko welata wonki. Aljanna on no huttira piiji ko mettata wonki. Conci sonnaaji ko jannguɓe ɓen ɓuri joƴƴinde ɓe honene te tippinde barke e muɗum, ko concol ɓalewol, ngol jillaa couleur. Ngol tawata kadi ngol foygita. Hara si o tigi wattike, waawataa sifaade honno o tigi wa'iri. O conci ko desina fleur, maa ɗum ko waɗa brillant hoy fop muɗum. Woni fii gorko, woni fii debbo, ko haanunoo ko yo wallin sera to. Kono surtout non sonnaajo on kadi. Ko mi attori kon naanen, aljanna on no huttiraa ko mettata wonki. Yiite ngen no huttiraa ko welata wonki. Faamike yewtere an nden? Donc haray conci ɗin ko ɓuri moƴƴude ko conci ɗi tawata ko ɓale, ɗi alaa noone. Jilbaabu mo alaa noone. Ko ɗum woni mo alaa couleur, mo alaa dessin. Simple, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Hiɗen wattaade non ɗiɗa, yo Allah yaafo en. Min nata o tigi naatoya yiite ma naatoya aljanna. Ko toriɗen non ko Allah naadu en aljanna, o yaafano en bakkatuuji men. Kono ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude mo landama ka sharia Islam. Wa billahi tawfiq. Mini na wattagol ko yeeyugol, ko wonɗo yeeyude. Na fi mi ɓornoto, mi ala ɓornaade. Wona ko menen hay ka yeeyugol, hay ka yeeyugol, ko ɓurno moƴƴude ko ɗum ɗon kadi. Ko yo tigi yeeya conci julɓe, yo taw ko conci ɗi tawata Islam no yamiri ɗi yo yeeye. Ko ɗin ɗon ɓurno moƴƴude. Wona ɗi Yo Allah yaafo en noon, kono, voilà, ayno Obama, ayno Bamako, mi annda on to kadi siko Addis Ababa, e siko Conakry, fof muɗum no woodi e conci ɗi. Oyi, kono ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude yeeyugol ngol. Oh. No waawa mo suɓinaama yeeyugol defte ma yeeyugol cigarette. Oh, faamike, mi faami. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, ɓe maaketeeɓe Ibrahima Sow. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Sasi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon ɓe gure nde fof no jam toon? Alhamdulillah. Naam, ine haray nalantam ɗi mari ɗo, haray ko naate gontu welta noon, batte e maako ko laaɓanɗon men kon ɗo reedu. Naam. Haray weɗe tori Allah, yo Allah lanɗon yoɓiro ɗum ɗo ko ɓuri e moƴƴude, waɗan ɗo joddi aljanna. Haray ɗon weltana fota ko laaɓanɗon men ɗo reedu, golla ɓen kay ko laawol kisal to fof hino weltana, hino jarna fota. Haray weɗe tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓantu fi o radio, ɓanta fi golla ɓen toon fof maɓɓe. Haray ko ɗum ɗo mi naatno ɗo. اللهم إنك تعلم بنفسي مني وأعلم بنفسي منهم. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي عما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون. Naam, Hajja. Naam. On jaaraama onon kadi, barka mooɗon. Allah hokku on baraaji ɗin onon kadi. Jooni, naam, ɓe naateteeɓe ko Amadou Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja. Mayfi ɓe ngure. Iɓe ja, alhamdulillah. Usay no jenti on ɗo. So, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mami on fof no jam toon? Yettude Allah. Inchallah, ko lande ɗiɗi mi mari. Landeteɗe. Inchallah. Min ni wono Rajab ni, hannde ko 1 Rajab. Min ni wono balle honnu ɓe toɗɗi horugol e Rajab. E Sahaban kadi, Sahaban sabordu suumaye. So tawi kadi hara yoɓugol suumaye, sabordu suumaye sino moƴƴi. Ala ko landan ɗen. Horugol Rajab. Allo? Naam. Iya, la nande. Naam, hoolugol Rajab. Ino waawa hoorugol e lebbi heddiiɗi ɗin fof muɗum, ino wonde e baraaji. De si tawi en ndaari e maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe maaki wo hoorugol balɗe tati e lewru be hoora balɗe tati. Mandi ɓe yewti fii ɗum ɗon ka. Naam. Voilà. Maɗum alkamisa. Naam. Wondema no woodi ka janngo ɓe men inni, ɓe hooraali lewru Raajibi ndu fof. Ɓe hooraali lewru e sabbo, Ramadan, ko Shaaban, kono ndu innete ko Rajab, ko Raajibi hondu, lanndi ɗon fii muɗum? Ko Raajibi, hikkin ɗum sabordu suumaye, Shaaban. Shaaban, sabordu suumaye. Naam. Ɓe hooraali ɗin ɗon ɗi fof haynde wootere. Har fillaama e hadis mo nene Aisha tigi, kamɓe ɓe maaki wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe hooraali lewru ndun ndu fof mayru. Ko woni noon ɓe hoorayno buy e mayru. Ok. Sabor. Ko ɓuri noon moƴƴude ko kon kamɓe tigi ɓe maaki kon, "Afdalu siyam siyamu Daawud." Ko ɓuri moƴƴude e korka kan ko no Annabi Daawud hoorirayno noon. "Kana yasumu yawman wa yuftiru yawma." Ɓe hoorayno hannde, acca janngo. Ma ɗum salasata ayyamin min kulli shahrin. O tigi hoora balɗe tati e lewru ndun. Ɓe toɗɗani en kadi 13, 14, 15. Yilti kadi ɓe maaki kamɓe tigi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama hoorugol tenen e alkamsa. Ɓe lanndano fii hoorugol tenen e alkamsa. Ɓe fii hoorugol tenen. Ɓe maaki wo ko ñalaande nde ɓe jibinaa e muuɗum. Ɓe lanndaa fii hoorugol alkamsa. E on kadi ɓe maaki wondema alkamsa e tenen, Allah weeɓitante golle meɗen ɗen. Allah, malaika ɓe yaha waɗoya compte rendu golle meɗen ɗen ka Allah. Allah noon no ɓuri humpitaade kon ko ɓe woni weeɓutude, kono ɓay ɓe yamiraa yo ɓe gollu ko ɓe golla. Wo miɗo yiɗi nde ɗum ɗon no waɗa hara miɗo hoori. Donc, si en calculi ɗum ɗon, ko ɗum woni ɓe hooray tenen ɓe, ɓe hooray alkamsa ɓe. O anndi si en limi ɗum ɗon e nder lewru ndun ko balɗe buy non. Naam, naam. Si en watti ɗum noon ñande 13, 14, 15, ko balɗe buy non. Nelaaɗo hooraali lewru timmundu si wonaa suumayee. Faamike? Ah, ɗon on faamike. Ok, lanndal ɗimmal ngal? E ko yoɓugol suumayee e sahaban, sabborɗo suumayee. Wonaa problème. Ko ɗon ɓuri moƴƴude. Wurin e di accugol haa suumayee on naata taw ko ya yoɓoy kadi hara suumayee feƴƴi. Kono noon ko ɓuri moƴƴude ɗum ɗon kadi, ko yo oo tigi hooru ado sabbordu suumayee. Fii honɗum so acci haa sabbordu suumayee hewti, o hoori surtout ka balɗe sakkitore, haray woɓɓe no, jannguɓe men goo no inni wo haray o tigi fuɗɗike lo'ugol seeɗa, a hino nde suumayee no arde ko bee o hooran ɗum ɗon fow. Ko yo taw sabbordu suumayee haray mo ɓurni wonde en forme fii hebilanagol suumayee haa ndu lanna. Ɗum ɗon noon ko jannguɓe men wowli ɗum ɗon dey, ko feereeji maɓɓe ɓe addi. Kono ko Nelaaɗo yamiri kon ko ɗum ɗa. Ok. Nelaaɗo ko yamiri ɗum ko hoorugol, ƴettagol yoɓa ado sabbordu suumayee. Ii, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ado sabbordu suumayee. Si tawii no woni o tigi heɓaali feere sina e sabbordu suumayee, o hoori ɗon kadi ko o ñawli kon. Kono noon ko ɓuri moƴƴude ko ado ɗum ɗon, parce que ayno juldaandu, ayno ɗon yehi ɗon noon haa hewtoyi sabbordu suumayee. On saa'i ɗon hino ɗon. Et puis kadi hiɗen newinanaa newende moƴƴere. Innaaka ko yaa hooru jokkindina. Hiɗa waawi hoorde hannde, si ko balɗe 10 ñawliɗaa, accaa balɗe ɗiɗi kadi, e tati, nayi, hoora ñallal goo kadi. Accaa ɗon balɗe ɗiɗi, tati, hoora ñallal haa timma. Lanni. Eyi. Sabu na si o tigi acci haa suumayee on feƴƴi, o hooroyi ɓawti suumayee, haray ko honɗum ɓe inni no waɗɗii mo yoɓugol e kaffaara. Ok. Ɗum noon, ɗum ɗon, ok, ella ala. Si o tigi acci haa suumayee on, sabbordu suumayee feƴƴi, o lannaali. Yoɓugol ko o nawna e nder muɗum. Hii, mo misal o nawna e nder muɗum. O alaa feere ko be o nawna. Kono noon tawi ko ka suumayee feƴƴoyta ɗon o yoɓoyta. O anndi lebbi 10 fayda maa jeenay fof muɗum hari mo selli. Ɗum ɗon wayi wa welsindiiɗo e waqutu on, saanga ka waqutu on feƴƴata ɗon. Faamike seeɗa? Faamike, faamike moƴƴo, Ustaz. Albarka ɓe, Allah no jedda. Amin. Naam, ɓe maaketeeɓe Muhammad. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jaaraama. No nana toon? Alhamdulillah. E lanndal ngal, so tawi hawri hara ko wonɗo ka suudu ni, wano fana juuliya gayni, anndita ɗon noon fii juulugol wano ɗum honno sunatu rawatib ɗon, kono hara juulaali nayi arane ɗen, sar ɗa waawi juulde ɗiɗi ɓaawooje ɗen ɗon. Problème o alaa. Ok, so tawi hawri hara ko welsindaare ma ngamel tun hanno juulaare ɗa nayi. Si juulɗa fana on haray haɗata juulaare ɗa ɗiɗi ɓaawo fana. Ɗeɗa ko sunna ka? Alaa, ko sunna. Ɓe jannguɓe men ɓen inni, ko ɓurno moƴƴude ko yo tigi ɗaɓɓu baraaji ɗin, wo yusaabu, ay o tigi heɓay njoddi, faa'iluha, waɗuɗo. Wala yu'aqab tarikuha, lettetaake accuɗo on. Ko woni tun o perda e baraaji buy si o tigi acci. Ok, si tawno hara on tigi timminaali ɗe, haray ko on woni ñaawre ɗum ɗon? O tigi no juula ɗiɗi, si o tigi waawi juula nayi, si o tigi no waawi juula jeego, si o tigi no waawi juula jeetati, si o tigi no waawi o juula ɓuri ɗum ɗon. E mi faala innugol so tawi hawri, par exemple, hara ko ɗiɗi ɓaawoje ɗen ɓaawo fana on tun heɓira feere mum ma ɗiɗi ɓaawo futuro on, haray ɗen ɗon kadi ko e anniyo ko sunna ɗa wonɗa juulde, haray ko ɗum wonti anniyo to. Hii, ko sunna, ko tigi anniyo, ko sunna woni juulude. Ok. Sunna o tigi woni juulde. Barka Allah ko baraaji. On jaaraama. Naam, jooni en ƴettay gooto ustaas men acciren ɗo ni hannde nani, inchallah. Awa. O Assalamu aleykum. Aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. O, min ko mari ko mi lanndoo kadi, so tawii ɗa hunjaade Qur'an jooni, kono hara a hunjoto, yeru tan ko janngataa ɗon, a hunjoto heña. Kono si wonii kadi ɗon balɗe ɗiɗi, balɗe tati, hara a yeggitii ɗe, hara no yaawi ko yeggitata, hara ko ɗum kadi woni ñaawoore ɗum noon kadi. Parce que hara ɗa hunjaade Qur'an on, kono a yeggitay kadi heña. Yo Allah waɗu en fof hunjiiɓe Alqur'aana, ko huunde labaande. Allahumma amin. Ceernoojo men hunjinoowo Alqur'aana wonɗo Égypte ɗo, himo inne Wahid Abdussalam Baali. E misal, si tawi o tigi ko laabi 20 ma janngayno, ko yo ɓeydu wona 50. Aw. On faamude? On faamude? Ii, miɗo faamude. Miɗo waɗde miijo ɓay ɗee ɗoo no sonkude ɗo, kono miɗo nande. Awa, si tawi feƴƴii ɗon kadi, Allah waawina en waɗugol ko moƴƴi, acca ko boni kon. Ɗo nande? Ii, miɗo nande on. Ok, ok. Fillaama Imam Shafi'iyu, o wullitino e karamokoojo makko inneteeɗo Waki ibnul Jarrah. O inni wo, "Shakawtu ila Waki'in su'a hifzi, fa arshadani ila tarkil ma'asi, wa fa akhbarani ila tarkil ma'asi, fa arshadani fa qala bi anna al ilma nurun wa nurullahi la yu'tahu asi." O wulliti e karamoko makko, ɗum woni Waki, ay shakawtu ila Waki'in su'a hifzi. Mi wullitike e Waki, mi hunjoto, mi yejjita. O inni wo, o alani mo yo accu ko boni. Wo anndu ganndal l'islam ma hunjagol Alqur'aana ko nuur, annoora Allah. Wa nurullahi, annoora Allah on, la yu'tahu asi, o jonnataa mo yedduɗo mo. Ko ɗum addata haa o tigi hunjo o yejjita sabu bakkatuuji ɗi. Bakkatu noon, goɗɗum noon en wedditoto, en wattantaa yila e mum, kono tata hino mawni ka Allah. Yo Allah ittan en seytaane e ɓerɗe men ɗen, o waawina en hunjagol Alqur'aana. Ii, si o tigi rewtike, o annditay ɗum ɗon. Ii, ɓay o lanndaama, on ceernoojo men Wahid Abdussalam Baali, goɗɗo inni mo hunjagol Alqur'aana metti, o inni wo, o hiɗa hunji Faatiha? On inni hii. Wo hiɗa ɓowrini? On inni hii. Wo no ɓowrinirɗa Faatiha non, sa janngiri non hedditiɗi ɗin saa'i be, a hunjoto. Parce que Faatiha fillitoto ko fanɗi o laabi 17 e nder ñallal ngal. Ko ɗum wasi tawi lutti. Hay findinaɗa jooni, maƴƴinaɗa, janngi Faatiha, a janngay. Ngol ɗa noon surawol, sa janngi, a inni a hunjike, a wallini. Heddike balɗe ɗiɗi, tati, kañum kadi yehi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, o Alqur'aana o no weli yahugol, no ɓuri wa ko ngelooba fuutoto goɗɗo. Ok, awa, on jaaraama ɗo jooni, min faami ɗo jooni. Allah hokku baraaji. Naam. Naam, Ustaaz, haray en hattay ɗo hannde, inchallah. Haray min weltanike on fota ko wona seeɗa. Haray Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, waɗa njoddi ndin aljanna. Yoɓa kadi jikku. Amin. Fof maɓɓe hawtindira en fof ka Jannatul Firdawsil Aala. Haray vraiment on jaaraama, albarka mooɗon boy. Awa, haray meɗen yaafini équipe Laawol Kisal on, min mutiri on ɓuri hitaande. Ko alhaaliiji ɗin, na wondema haray min dogu. Na problème, inchallah. Haray koye huunde wootere, so Allah jaɓi. Meɗen hollutude yimɓe ɓen, meɗen jentaade, meɗen publiude, meɗen partageude. Naam. Ko miɗen weltani on, ɓay alaa ko min woola ɓuri ɗum. Donc, haray ko deftere nde soodanoɗon men nden, ko nden o tigi ƴelliti e muɗum ɗo. Haray si Allahu lan ɗon jaɓi, min darone, mi innaali ko nde hitaande ɗo maa ko arata, kono sabuna defte maɓɓe ɗen hiɗo metti heɓude, o tijjaniyanke. Voilà. Si tawi o tigi noon no jokki ɗum, haray ko ɓuri moƴƴude ko yo yilto moƴƴa, o ndaara ko honɗum woni nder ton. Naam. Si tawi ko Nelaaɗo yamiri, o waɗa. Si tawi na Nelaaɗo yamiri, o tigi yilto. No woodi noon e maɓɓe ton innuɓe ko Nelaaɗo yamiri piiji gono ton. Kono ka tigi tigi lurral moolanangal no ton, e palje moolanaaɗe kadi no ton. Naam. Donc, haray si Allahu lan ɗon jaɓi ñande goo en waɗoya yewtere fii muɗum. Mi alaa sabutude ko ɓe jokki. Ko mi wowlay tun woni ko mi yi'i kon e nder defte maɓɓe, ko mi janngi. Ko mi soodi goɗɗe mi heɓi, miɗo ɗaɓɓude goɗɗe mi heɓaali. Sago an noon, koye mi innu koye nder deftere kaari, nokkel kaari. Si tawi walanaaki ma, yaha ndaara. Si mi toñii ma, ara. Inna ko wowluɗaa ko naa non woniri. Si tawi ko non woniri, ndaara na taskanoɗaa hoore ma. Si ko goonga, huutora, jaɓa. Ko mi faalana hoore an kon, ko ɗum mi yiɗani julɓe hedditiiɓe ɓen. Ko Allah ndummino en fof siraatanaɗo en ka aljanna. Kono noon Nelaaɗo ɓe maaki, wo ana faratukum alal hawd, miɗo habbi on ka gaɗa. Aroyay noon, si hewtii ɗon, malaykaaɓe ɓen inna onon yaare hella to. On tuma Nelaaɗo ɓe maaki, wo mi innoya ummati, ummati, mofte an ɗen, mofte an ɗen. Malaykaaɓe ɓen inna, a anndaa ko honɗum ɓe ɓe ɓeyditi ka nder diina, ɓe jiiɓi diina kan e ɓaawo maaɗa. Nelaaɗo ɓe maaka on tuma fa suhqan, suhqan, mi woɗɗitike on, mi woɗɗitike on. Hombo faala hawrondirgol ɗum ɗon? Hay gooto e meɗen. Donc, honɗum addata haa tawata en hewtata on niveau ɗon? Ko si en ruttike e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Haray wa ila liqa'in qadimin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam, Oustaz, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray onon kadi on weltanaama fota ko wona seeɗa. Haray toujours ko saɗi mon ko tooli kadi ka radio, inchallah, haray ko en gooto e muɗum, bi iznillah. Inchallah. Haray meɗen fokkintini e soodugol juulirde Saint Nicolas, juulirde meɗen e communauté enen Guinéen ɓe ɓen. Haray meɗen tori fi sabilillahi, kala marɗo feere, si tawi fof en jonnindiri juuɗe, wona ko ɗuuɗi. E misal, ko min eggayno, min yaha Saint Nicolas, min alaa guluuji 10 ka caisse meɗen. Kono bi 2013 haa 2018, hari en heɓani hoore meɗen ko fawi 200 000 euros. Jooni noon, juulirde nden ko Turc ɓe woni yeeyude juulirde, ɓe soodi suudu mo hikkiindu ɗon ɗum, ɓe waɗi ɗon fii neeniraaɓe ɓen. Ko so yii tun, hino laɓa ha nokkuure nden. Supermarché no ɓaawo ɗon, inneteeɗo Colruyt, ɓe faalaa soodutugol, ɓe ɓeydita, kono ɓeya jaɓaali. Commune noon no faalaa soodutugol, ɓe waɗa kindergarten, crèche. Ɓen ɗon kadi ɓe jaɓaali. Donc, ko ɓe inni ɓe sago maɓɓe lutta e juulirde, sabu na soriraaɓe maɓɓe, ma baabiraaɓe maɓɓe towɓe duuɓi, yanganike nokkuure nden, ɓe yiɗaa yi'ugol ɗon no wonti ka kafewal, ma ɗum ko goɗɗum go'o. Donc, ɓe inni ɓe yeeyita en guluuji 400, e wano fawayi seeɗa guluuji 400 on, sabu na no woodi o ko frais notaire, wano wanda guluuji 410. Ɓe ɗuytanno en noon ka guluuji 400. Donc, fof muɗum hawrata wano 410, 415 000. Ɗum ko 410 ma 415. Donc, haray en heɓii ko waali ɗi jeyanɗen hoore men, ko yahata 250. Donc, si mo kala hitti seeɗa ko mum ukkike nder ton, on nden nokkuure kadi wonti e juuɗe meɗen, haray no laba, ha? Haray meɗen tori fi sabilillah. Inchallah. Yo Allah newnu tawna e jam moƴƴere. Amin, amin. Jon, salamu aleykum. Ok, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, salmini ɓeynguure nde fof toon. A, on jaaraama, bébé. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no humpitorɗen noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi. Haray on fof mooɗon on weltanaama, on du'anaama batte accitugol golleeji mon ɗin, ara jentitoo men ɗo e jumaare bee e jumaare. Haray yo Allah subhanahu wa taala on waɗu njoddi aljanna, yo Allah faamin en diina men kan, tabintina en e makka kadi, okka en battane moƴƴo, okka en aljanna, hara ko jannatul firdawsil aala. Amiina ya rabbi. Aran wejjitaali visitoygol ka YouTube Laawol Kisal, hara ɗo bayanaaji fof haray hiɗi ton. E goɗɗi goo kadi ɗi tawata hara hinaa ɗo ɗi waɗa, haray nafoore moolanaande no ton, e ka Facebook kadi, e ka Telegram fii sonnaaɓe hisuɓe, Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, e ka du'iiɓe hisuɓe fof muɗum, haray ɗon waawi men winndande ka Laawol Kisal. Haray on weltanaama fota ko wonaa seeɗa, haray yo Allah subhanahu wa taala on niwinan en yontere hannde kadi, so tawi ko ɗum joyi yontere hannde jaɓi. Yo Allah okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.